bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde alaɗo yano artiɗo wonno ceerno dia are dow mon jiɗɗon koko laaɓi cer ƴewgal biyetegal fertu jiya jogui ɗum ko goto o wiyete ko ceerno dia cohluɗa ko udditare yawde jokkodir e ceerno dia tongode makko ko 78 016 22 22 nden ko keeri ko jokkodir e ceerno dia haydara mematama cohluɗa ko nanede e aduna o jokkodir e ceerno dia jiɗɗa ko noɓanede patron ma walla ko way noon jokkodir e ceerno dia cohluɗa ko kayitaji jokkodir e ceerno dia mbo yiɗa nadde kaso jokkodir e ceerno dia joguiɗo caɗele ɗe banggue laamu jokkodir e ceerno dia tampinaɗo e golle mum jokkodir e ceerno dia embo safro dohom siti peñɗo e cuuɗiɗo mo hunduko mum addata hendu ndu welani jokkodir e ceerno dia gorko pamara doole banggue dewgal jokkodir e ceerno dia gorko jawɗo yiide hoore mum jokkodir e ceerno dia debbo donkuɗo dartade so tawi ruñima funnague jokkodir e ceerno dia bandiraɓe ceerno dia nane nder leydi sénégal ina humta haajuji tongode makko ko 78 016 22 22 Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. ɗeto balɗe jawtu aɗo yiɗno yaade fuutu on seedema goto destenoɗo on saaha taw bon mi paran pour woppudem yaya on jiɗɗo wiidem dal tawi ka parto gonɗa ɗo e aɗa wawi yaade jettoyoɗa toon par ce que ɓayru ko seedema te onon gonduno guila sukaɓe ha to tolniɗo hande bon miccitim nde hen dal mbimi yo moɓɓe jaaha jiyaɓe quoi wasta woodi ke jaggannoma woodi ke paman sa yeehi après paminaɓe gandanaɓe carrément on saaha tawa alan jot tawa jaggi ɓeɗo oɗo semaine kam tawi a paari aɗa wawi yaade mi rokkima bob 6 mois walla 7 mois gona toon jiya nene ma jiya famille o jiya yimmuwol ngol voilà ɗum ɗo dal mbinom hande somi ari on surprise kam yomi haalan ɗum vraiment en par la voie wawi yaade anani woɗɗude kay an o heure goppata ham yomi yaya Fouta guila holne mbiɗo rewi magge fonno yaade yanke mbiɗa ko lalti yahata ponduɗa hen ceergalam mi haali dow kalmi less bamma haali hen mbiɗa ko lalti mi yahani joɗɗa ha oɗo heure gara mbaɗa comme si de rien n'était mbiya so mbiɗa yiiɗi yaade yomi yaha an est ce que tout va bien c'est toi hey hande kam biba han ñanti de waɗi yaani hoore ma an kam meɗen han kam ka belda han kam meɗen hakkude ma e joom hande kam ko sukar tan no ñantorɗa ni e machallah joom no joom wawi suɓade noon kam ko reeda ko fof no wawi suɓade sénégal kam faɗɗi rew walla monde o bomɓe ani allah nak allah noon an min kay min mbaɗa min kam min andaka yene am min kam rewɓe jiiɗa kam hay goto ide baɗɗan leeri te hay huley natti kam ƴeew tan dañɗo o galle
tan korɗa dañ tan debbo kala mbo kalanɗa tan salo anon mbaɗa ɗo haalande galle andi oye ka hojje ala bo wanto Allah famata tan woto jaari no ay jaari kam no peno tini ɗum ɗo wonata no waɗa ɗum ɓiƴ dow boole no haala a famata waɗu lay na ɗum nana hule kay met ɗum nana hombo e jam boni Dakar kono yum makko affaire refo koko ɓeydi doole mbimami faɗɗota tan ɓe gulla tan ha ɓe maayi ha ɓe coodo e kasanke ɓe gadda fof joɗɗina ha ɓoy tan mairie ngel ɗifta mairie ngel ko bandi bonɗo wonɗo mi nani wiya ko waɗatno ko baabo huley ɗum waɗi o wono maayi mbelde wona sukkaratu malaikaji ɓuuri ɗi bon gara pipi ɗi pi gauche ɗi pi droite ko ayi o ko kalkateɗo guila joni ko kalkateɗo billahi te o maire joni o an capanɗe jeenayi e tati o jari tan feere Dakar joɗɗa o kay o pertement leydi kaw hajje neɗɗo si dañi duuɓi capanɗe jeetati min tawni min laami leydi kala dañi duuɓi capanɗe jeetati foti waɗe likkite par ce que pertement a wawa rem a wawa feƴ awa gona nder galle ta a kam ndiyam addanam ɗum ƴeew yummum hule joni hay duuso wawa yaade oye pot sambour waɗante on ko nafata o kay foti maayi foftinat kaw hajje maadi hina ñaagine neɗɗo wallahi foti maayi neɗɗo ko inter min de ñande fof kortimi yalta suudu ñande fof dañmi duuɓi temedere duuɓi 5 yo Allah waram eɗen ndi salmata oɗon saaha taw en wonani wawruɗo à 100% mbiɗa huul haɗa yaadi après keddeɗa toon a faami wan jaha mbiya artani ɗum ɗon tan wonnam salade quoi par ce que won saaha taw enen mbaddi baddugol musgol kulannom noon haɗa yaadi après comme no mbiremam ni tan jalɗa artude kono mi ƴeewi dal bon ya jiya kureji ma jiya nene ma jiya sehli ma on o yima kanko o welto faami min ta tawi ko jiiɗi gonɗa yiilade min sen sagam taw ka jaa ɗum ɓuuri wonde ɗum ɓuuri yodde quoi ɗum ɓuuri yodde Allah ɗan ko yooɗi a nde yooɗani mbiyatani ko ɗum ɓuuri sofde ndeyn yooɗi nde a salini somi yeeyi toon hannde ko kalani walla somi yettima hokko somi yettima ko mbiyanmi ɓe ɗen gacce keƴale am mi hattanama an soɗa wawi ɗum min mi wawa ɗum ay nde fonnomi yaade nde ka callinoo ɗo joni ala ko mbaɗuyelmi toon nena mbiɗa nana mum sellomo e jaam tan foppo mi jooɗo ayi de ɗo ko suudu ma e ƴeew sa welama fof gara jodda wona ɗum noon gay eyyi ko noon ke ayi joni ɗum ko sufes ko cadeau eyyi min tottima ɗum mi rokkima ɗum cadeau wona haydara noon a yiyan taw haydara ni petit à petit sa yeehi min tottuma ko ɓuri ɗum wona ko an jeeyi ɗum wona haydara non min mi jeeƴa kadi min komi moƴƴe mi ala on probléme min kalis wutteji ni tan mi ala hen probléme ay joni andi ko jinnomi kalden entourné jinnomi ko à partir d'aujourd'hui o salamata o biba soɓe wima ya waɗ hunde salon anini so wima ya fittanɓe salon so wima ya defanɓe salon so wima ya wuppanɓe salon anani min dal goto affaire tan jinmi ko oɗo galle min tan ko mima min tan koye besoin am tan mbatta somi nulmama jaaha somi wima ar waɗanam ɗum hota fof hen dande ɗum tan jinmi ɗum tan noddirmami ɗo hen ay ɗum sa waɗi ɗum an nen ma andu min comme neɗɗo moƴƴo na andu min ko an tan jinmi ko ɗum gasi e jaari mo nani haala ma mais min ɗum addani kam ɗo e ten an salmat e wiba e an jaari ko onon fof pondimi sabu min ko liggey addi kam ɗo addani kam ɗo mbeɗa ƴettuma mbeɗa yekkitima dow mbeɗa ƴetta salmat mbeɗa fawa less walla biba ala hajjan maadi koko muusi de ala ƴewno ko kalta ko mayde so mayde mawɗo de muusa mayde cukalel kam yimɓe fof woto tolniɗa halno mara ko deytel wala hawla wala ɓowa sa ma yihande taw hakkillaji woɗa fof ina e ma ɗum woni probléme o temi haalal ma ubbude fof ubbodiriyanke ɓuuri metti
saɗa ubbodiri yanke joni affaire o la ilaha illallah awa jar ƴewtin ka layata ko wallahi ko noon mayde sagat kadi ne booni mayde sagat firtata leydi quoi sagata ɗum fotnoɓe liggade foɓɓe yaha arami foɓɓe waɗoy football foɓɓe waɗa basket on si maayi tan malayka o juumi foti maayi ko nayeji 75 ans en ɓen poti maayi an dañan 75 ans min manque ko duuɓi ɗi an ka wadda wawi ɗumen préparé eyyi bon il faut mi dañ lembel de somi dañi lembel min kay kam Allah suusa kam war mi dañani lembel duuɓi ɗiɗi ha siiɗi bande duuɓi ɗiɗi o kay on hen wawi welno adunam o fof kadi Allah wawi yaafade ko mbaɗnomi ko bonani fof mate anda min hay o min idan meɗe bonno de debbo neɗɗo kay feera woppu sanoɗa aɗa andi kala ko boni haalen wawa ɗum fewndide te so yiya joɗɗo tan a noddanimo téléphone a yiya han tonete min cikkimi tan hakkude mon ɗon jogori bonirde quoi te aɗen desa fami hande jangge jam mi waɗon dañ cukalel o innere ma tawi arane kew makko ɗum noon fof o addandemi caɗele après quoi il faut porsa jaaha woodi kam watta insisté pour yaya wa ɗum kam ko joom walla ko funere mum non aɗa andi neɗɗo saha en juum jotto anda koko juumi après waɗa rectifié quoi hankadi jarani wona min wonno mbiɗa yinno yaade Fouta yaade mariage mi yahatami non joni noon min yiɗi jaaha quoi mi yahani noon ko wonɗo l' essentiel ko ɓenni felorde gañnamami jarani felorde mi régli ɗum déjà par téléphone c'est pas grave ça me dérange pas hokku mi jooɗo onon fof pondimi onon fof poteyam sabu ko onon fof liggantoɗo ko onon e sukko gassi an jeesel ma sukko mbimi an ka naafige an yeeso ma woni ulundu ni min kam mi hawna ane salamata mi wona gootum min komi jaari salamata ko salamata biba ko biba anani ay ko mbimami ko par la force a waɗa ɗum anani anni ka puyɗo noddumami haɗo mo tottuma ɗum an anda guinen jibiɗa ha joni a anda ko woni sufes ha anda ko woni sufes an saɗa lelo ko wudere ganduɗa te wudere mo liggotoɗa ko on mbalirta a anda mono jiidma waɗana nanni te mo tottuma sufes ɗum rek ko kado mbimami yawa ɗum mbiya wattade pour holɗum komi guije haalam jeeya aɗa ƴeewa kam ani guihema a wona guijam joni noon ko mbiɗuma ɗum mi wawa wadde jaari wawi miya jeew mi wona guije de ay an hono an kangaɗo anda min o galle ko jinmi tan daña do hen an a yiyani bébé mi woni kam respecté yetti kam fawi kam dow an saga bébé am fawi kam dow saha an aɗa wiya kam ɗum patati patata oto dimmide anani kam oto dimmi te jeew ay ko mimani ko sa waɗani ɗum sa waɗani ɗum déjà ma andu jikkom de ma andu jikkom te an anda an min so welama hande jalta galle o anda ɗum min so welama hande a jalta galle o jaaha haajuma ɗum ɗo fof mi waɗama arrangé folma oɗo mbiya watta ɗum ma waɗo watta ɗum jaari ɗum wona baɗowo ɗum fayo mi acci liggeyo mi yalta gallo mais mi wona baɗowo ɗum jaari wona baɗo ɗum yoni ko dow so a waɗa ɗum walla jalta galle o mi fayo yaltude komi watta ɗum ɗum adum yaala men anda ɗum haba a waɗa men ummo ɗo mi yaani watta ɗum an jeesel ma a wona poupée ni joni min o galle haali ɗum wiya mi watta ɗum ɗum jeesel makko ko naafi jiiɗomo fof mo andu o réglani kono momi regli ɗum ko ɗum tan wonɗo salma il faut jahade yande ɓuuri yodde il faut jaha so ɗum woni yori ko quoi par ce que aɗa andi min miɗa sofde hen dal a faami ede yimɓe kuri walla famille moon sikka walla wuuro moon boome hono sikka min jagguma min hadma arde eɓe ƴewrem nde ɗon yitere taw maccitimama aussi ya tan ya jiya famille o ya komi ñaguiriɗama Allah rek ya an wadda nanta mi yahani wona ko min yahata mi yahani hay nokku mi buusani ɗo centimétre
busan am haala ɗum de ko ngaramtide ko haala joom titide min kam andi siɗo haalima suufmi ko Allah fawi en de mbawɗen hen gasi waɗi min de joom babam ɗe balɗe fof noddata kam wi kom ɗo sohli arde mais mi haalni joom mais joom ko calliɗo mi wuro ngo koko fatnga babam waɗo wonde o galle hen fawi o noon wiide mi haalni ɗum sah ko ɓuuri yomi yahaɗam toon wawi ko calliɗo an ɗum ne ɗum welani an woni ɗo yiyata bamma nangol tan bamma arata an a yiyata eyi ɗum kam wona goonga ɗum kam joom karmuɗo woni koye fenade ɓaleere an kay haɗa wawi wasa yaha par ce que ɗo tolniɗa hannde kam so yeehi ɓernde gorko no wawi ñawde wota toon waɗa ko booni walla boom hamide abba ma toon ɗum foof neɗɗo no wawi ɗum jortade wona ɗum galdaten titin e ala mi haalanma tan haɗa andi gorko jorta mbima wiyane waɗi ani biba neɗɗo famat mbiyane waɗi kono haɗa toon wawi yaade hamide ɗum weɗo waɗi waya se taw toon yeehi ɗum foof no wawi wonde par ce que minen worɓe kam en gandodiri kono kam bamma arde galle kam suudam nani niyaji min tan hen so ari min gonɗo min yewta min pijde min jalda a faami par ce que mbiɗa yeewa koye sukaɓe tan gonni ha jaggu ga accu ga nden kam ma yewtan bal ɓayde huuley ala ɗo an ko hannde ngannduɗaa huyoyi an suba hono pinɗan ko soofi mbatta an kay heddo waano mbaɗa ni tan keddoɗa e jikku ma waɗi wiyeɗo wujje jikku jana an annda hoyoɗi ngannduɗaa ko soofi waɗat ko soofi ko ngowɗa wadde ko tan ko soofanno ko soofi haa gasi a wawata tan fewnide ɗum le coup est déjà parti mbiɗa yaha hen mi jowrani yaade joom mami hen haal tan ko mbawmi ko kono haɗen joom kam so ƴetti décision muɗum goto wawi ɗum heɓe itta goto sa rewno munon ma ittum jaari eyi on tan de gandi min wawi itti décision joom a rewtanmo jaari woni debbo nder galle wonde debbo galle mbiɗa yaha mbiɗo haalda jaari on ganda ko dewɗo fa hanga wallahi on potani mawno kin noon gandon jaari kam kañum woni birdon joom kaw hajjel mi haalani ɗo haala jaari kalmi ko mbaɗla kam joom joom ko an jibini ɗum kalmi kami haala kam haalani haala jaari mi yahata mumi ɗum haalani huɗum mbiya ɗum mi wallum joom acci bamma yawata kam mi wonno nder galle yawata kam mi wawana dara joom mbiɗa yaha mbiɗa haalani jaari mi watta ɗum an gar mi kaal ɗum e mbiba jafɗa noon jaari yawi ma koye doñɗa bagage ma a addaka gadduɗa hoore ma nden haɗani ngol yawol tan jaari yawor ma ngol tan ɗum fonno ko gay kirseɗo buubaji piye ñeñɓe ngara wiye joom waɗi yangue kono yimɓe jitan hat jooɗi eyyi an kam kaw hajjel mi wawa arde tan fami haaldama tan mi ittaɗa ɗo ngo wili kam ɗum kam mi wawa ɗum dañi kadi an biba o heure mo mbiɗa yo babma ar o ko heure ndemri walla babma remata baba remata de ko sakke mbiɗa ko kay nani ɗum sakki fewnoɓe guri he gala ɓe talki mbaɗan yimɓe ñawdade he an kay biba ɗum tagi sa jooɗi mi heddam tan nguru luuɓani nguru billahi guilnatɗa galle o min kam balngol nguru woni o galle ko la ilaha illallah biba ka sakki an komi sakke kay biba lelngol less wota haal woɓɓe nan jo an ko woni sakke la ilaha fulla resta sakki fulla resta sakke waɗa sakke waɗa neɗɗo wona hawlo wala quwata illa billahi sakki sa fini jiiɗa ɗum tan a dañata par ce que sakki ko beeli nagge ma maaya ƴetto nguro o hutoro minen mayde nagge min gañ biba an bammak sakki bamma si ari o ga ɗo kosgal bamma yaɓɓata ɗo hay an so wano moftinɗa galle he te noon à partir de hannde woto ar hat kam haalan haalde ummo biba billahi fiyete nin piirami jaari de mimi haalata sakki biba emmo lo am gal lo am
ñeeño nder gallam he la ilaha o kay ɗum taki jooma haydara wawa dañ hay société goto ƴettata ɗum liggey waɗetake wona hawla wala quwata illa billahi hay ay ha man kono noon min jibinani joom noon ɗum nok ablayde ɗum mettamin feewi kam ɗo kam seeɗa kam metti yontaɗe nder yontaɓe an kam ni tan ko ya ñanto oɗo ɗappaɗa joɗi ta jaaha nder beddaji ndar aɗa ñaaƴi barkalla aydo ta ganda hen ko noon so rewɓe daroɓe ko an tan ɓe jewtata ko haala ma tan ɓe kalata min ɗum ne hawimi hen saji mi gadi place am ɗa hen ɗum kikiɗo ko joom min manda fof ko woni an bone o an won ko ɓuftoɗa ɗo suuɗami barkalla Hamidou ko heewi comme poɗi leliyade e bon Hamidou hoto mi leliyo daña bareji e hoto mi leliyo ko mbi leliyade quoi an joom opportunité mi riddanim de barkalla ya weeta mbimami ya bota weedi garta an sinno mi wowano barkalla mi wi ka oyow wallahi wona cahan sinno tan mi wowani mi wi ka oyow ren haaldema message mais bon wa andi kali sababu reta mina actu mara diwel ma ngel kalta keñembe keñel buɗiɗo ngel boy ha jim engel o ngel lo feew ses engel lo ke engel do tan ha boy boɗon wi lo gudde ha en wi wujjude barkal boy an wuri non Allah seedal wuri boy seylam wuri oɗon boy hankkadi tan dañam tan e nder suudu tan anemo ko tan nder suudu barkal boy billahi e won jaɓu man boy ngel ɗon anemo ko tan e nder suudu tan hankkadi keddi ɗum tan on wi ɗum boy lebbi de mbaɗa bammo tuba walla yumma miijiɗa hen fof min miijiɗa hen fof ono pullo vrai barkal pullo vrai ono wi wujjudni boy ɗaati noon barkal boy ɗaati no mbaɗɗa keɓɗam ala kalnan tan no gerduɗa boyel ngel tan ha ngel jaɓanma tan no way yoddini min Allah ne seedi nde kulɗa kam de yow ɓerdam nde waɗi ko raccet barkalla ɓenam de taƴ billahi wallahi wona caa mi yima tan ɓerdam de taƴ bon noon ta noon barkal wallahi Allah wadda men tan Allah wadda men Allah man nawta kam ɗon pour jaden toon minama wona kom sikma so waɗa ya toon non nawa ha man janki ngaraji hen toon anal jiiɗa toon fof noon mbimami mbaɗa ni huno ma ko ay min andu mina pourquoi mbiɗa nawde won nokkuji a jaggani ɗemgal ma ngal Hamidou change ɗemgal ma ngal a jaggani ɗum waɗi min gueɗe kewɗe mbiɗa ganna kam ɗum ƴew ñanden tan parfum o ɗo pota kam wadde défendre jaaha mbaɗa kam wantere joni ɗum joni mi haalama haala parfum o joni an joni ko min wantirma walla ko an wantiri hoorema an sa filti fende kay sa haddema fende ara e mbiya kam Hamidou comme jogor kottude ha min nanganma e kotte kam parfum o barke rasula boyo parfum mo waɗato 70 000 jara butel bullel ƴew bullel to kusel 70 000 francs parfum ano mbaɗa hoccu mbaɗa kanko mbaɗa kalis o turotamo hocca kanko eɗen ko tubawi yarom an barkal bo woni ɗo e sehlma yittan resguel situation boy tara joguiɗade ɓeɗe dragor pour dañ nayyi waɗa nayyi ɓen Allah yamde wala barkal boy waɗa ɗo nayyi ɓen boy ay dere mala de no min ke instant oɗo boy ko jiɗi wadde nayyi ɓen te boy o wi ɗum gonɗo e liggey o aɗa ko jaato noon pini mbimo comme businessman saha affaire o dogat saha dogta a faami mais comme non min sa pari rek plate deres mi jogui kalis sa ari mi tottuma après mbaɗa fof d'ailleurs sa wonko totti barkal billahi jala bone kangaɗo
e bon min kam ñaami haala no xam ko kam gaynde haydara ko ne instant do kam jidim sin jaadi tonete amen beden an ka baat fen kam net fo ngal rupudo kadi non so nji sa yi pena tan ha nande gong jekta kam tan am même kode de min ko basa jipinde non jiidi bi asman non man e ngacca kam ton basa jipinde nan biyam ko jiidi famor kaldim to en barkal ko jiidi sa nawi kam ha ton goppa kam ton basa kam jipinde iyo dum no rimam ton comme si ka gawlam noni adan gawl kany men ƴewat ko yodi ko feew tan kal barkal asu gandi ma bonande cuudate cuurete kal moƴƴuma comme neddo tan adan gawl ƴewrim dum manam ay sa sankim yimbe kal ko bonande ganduno e ma cuudat ƴeew moƴƴuma kal dum desan ko moƴƴi wonno jum diin neddo labdore baadu wallude neddo so ama e taw non mais sa ari ton ɗum tokli men ma won haal toon defo jam wallahi ƴeew moƴƴi ko e yam ɓeɗen kam heewani kono kam mbaɗa gonfale pena hen ha heew belma o ɓeyɗo jaggudemi o ɓeyɗo nantademi aɗon on kam so dañi toon hunde tan wayna dañi tewte kam ka neɗɗo kam aɗa fesi so tottimo nogas aɗa foti ƴettude hay sono buɗɗi ɗi totta kam mi mofta eyyi si min ala mi alana jang jiɗim tan ñantoɗa mi ñanto wiyan yawat gude ñantoɗa tan ha yooɗ mbeɗa totta kam ɓurni mbaɗde min kam haydara nder o wiyata min lumma tekkamɓe fof jeehi toon kala tottimam ɗo tekkere o wiyata min lumma ɗum kay nden ɓurata welde ni sa totti kam guttima kam ɓurnima sa wi oɗo ko min jogui ɗum kay wadde o wiyata kam sehil ma o ala classe ko rewnuma intérêt non wiyat an kay wat feerta ƴeewa kadi tan mi sarfuma tan ha yooɗ min ama tan jiɗɗiɓiri tan mi famma toon eyyi ƴeewa e lammuɗo maɗi tan ƴeewa hen goto ɓornoɗa gara jiɗim gara kaala boy mbaɗa affaire o ha barke ñalaɗo Allah boy yew ayi an oppu kuudeji mum ɓesɗo Allah on seedi wona caha janggo wallahi mami ƴew mami sarfe ha keeɓa jeeɗiɓiri mamima o ko ngaari ngawle o ko ngaari duwe sukaɓe rewɓe ndar fof nana cukki hen en donki hebde te ka anda hen ko o ɓiɗɗo ko jogui mbuɗu ko mbabba galle jogui kanko jogui yummo kanko jogui bammo ko ƴeew bammo ko ɓoyani ko ummi makka o nawi ɗum makka laaɓi jeeɗiɗi momi wimo noon barkal mimo ay no jiitam ɗo hay tani ko hajjuyi te kanko nawi ɗum eyyi mbasa wonde noon an noon aɗa min ngilimi ma sa gontake fende aɗa woono aɗum kam wonani sa wondi hay sa haali gon a wondi sa haali gon a woni a nuskat aɗa nuskude sa haali gon aɗa wona nuskat sah noon saɗa fen aɗa wona oto won min mi yamirani mi yaha won hata wonde toon Allah windanma bakkar waddemi hen a faami sa haali gon sa alama gona ɗum an waɗa engagé kono sa haali fanani oto won Allah haydara rewrani ɗum de Allah haydara rewrani faami ɗum hoon min goni pelejani am tam yewta ɓoy kadi ɓoyen amin ɗum sabu ka anda hen ko jarami caggal ma de ko kadin ko ɓuuro moɗon dari